on nangoyi kode radio international igado abuja lamorde lesdi nigeria. Kedititoɓe assalamu alaikum. Al-amin giɗaɗo jado silminta e ardiki taskaram hande salasa. Taskaram amin ɗi hande ɓawo on keɗiti kubaruji duniyaru min ɗo wondi e taskara RFI fulfulde. Ha fayin min yurnoyayi sare laamu lesdi Nigeria ha on nanta ardiɗo lesdi Nigeria samɗini fijoɓe tamre bol yebre rewɓe. To min lortoyi ha diwal Bauchi wala dow funa lesdi Nigeria on nanan ɗum hunni ardiɓe mi yetti Allah kawtal hoore hesɓe e hukuma laamu famara alkaleri. Ha fahin min ɗo wondi e taskara gimi fere waranay on, amma hidde ko ɗon hami surgana on Abdourahmane giɗaɗo Umar Jarumi hanko joɗi firli kubaruji duniyaru ɗi hande keɗite jam. To madalla heritoɓe aran nda horeji nder kubaruji. Horejo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria teddini rewɓe fijoɓe tamre ɓawo ɓe keɓi jalorgal nyamugo desewal madu kofiru duniyaru. On nanay bo ha dow ardiɗo Adama Barrow mo leydi Gambia hillake Nigeria ngam waɗango ummatore fofo mayde ardiɗo Muhammadu Buhari mo Allah hinni. Leddi Yaman yejjinayi faddago laabiɗi laanaje lesɗe goɗɗe natirta Israila ngam jingango Falasɗinu en. Nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria moƴƴi fijoɓe tamre juuɗe Nigeria laatiɓe rewɓe dala 100,000 woore. Ardiɗo on moƴƴiɓe banani ɓawo jalorgal kawtal fijoɓe rewɓe Falcon heɓi ha nyami kofiru balɗe ɗe, seni woɓɓe ɗo pela ardiɗo on. Amma bayo o nunuga ballowo ardiɗo wato bollowo dow konngol ardiɗo leddi wi hanko o yi'ayi ayibe moƴƴere nde ardiɗo leddi waɗani fijoɓe rewɓe ɓen. O wi toni ha kawtal gongal ɗo taskito daddado andirango BB Naija haɗum hokkata kala keɓɗo nasaraku fu naira 150,000. O wi wala ayibe ardiɗo leddi hokka kala walla bo pijiɗo fu ceede ko hewti dala 1,000,000 woore ngam teddingo ɓe. O wi Tinubu waɗa nonnon ngam sattingo jokke ha dow kala ko ɓamtata daraja leddi Nigeria fu. Horejo diwal Zamfara ton to wayla hirnare leydi Nigeria holli sunare mako hadi wono ɗum wardi yimɓe 30 nder yimɓe ɓe jogiɓe kaɓorɗe ngujji. Gomna Dauda Lawal Dare wangini ngolɗo yake jogiɓe malfe mbari yimɓe nangaɓe ko waɗata 30 ha o holli suno mako e wigo yimɓe ɓen kolli soyde imanaku e bo soyde teddingo innu adama. O wi laamu mako jinne darnde ngam honugo hallayake en. Diwal Zamfara haari fitinaji fere ɗi wujjoɓe yimɓe e bo halluɓe ladde waroɓe sankita gure. Nyande jumɓare salinde ardiɗo Adama Barrow mo leydi Gambia yilli leydi Nigeria ngam waɗango ummatore fofo mayde General Muhammadu Buhari horejo leydi Nigeria kiɗɗo mo Allah hinni. Wakkati gilla kan sakatirejo gomnati diwal Katsina barista Abdullahi Garba Faskari jaɓɓi ardiɗo on ha jipporde piroje nde Katsina andirande Umaru Musa Yar'adua Airport hawtade bo e kore ardiɗo leddi ɓoymajo Aisha Buhari. Ardiɗo Adama Barrow yaadi e kore mako Madam Fatumata Ba Barrow ha o tindini ardiɗo Buhari e wigo ɗum tokorajo mako keɓanɗo laamu dimokuraɗiya narugel ha Afrika ema leydi Gambia ha o darani yimɓe Gambia wakkati horejo ɓoymajo Yahya Jammeh fondi waddugo hiɓɓi haɓɓa mas'ala
hado ko larani laamu dimokuraɗiya leydi Gambia. ɓawo ɗon ardiɗon yilli dawra ha o yilli yanande Muhammadu Buhari o waɗi do'a Allah hinnomo yaafomo. ɓawo ɗon afo ardiɗo Buhari biyeteɗo Yusuf Buhari yettiri ardiɗon e yillago ɓe waɗana ɓe fofo mayde baba maɓɓe. o seyake bo yigo no ɗum holori ɓawo maɓɓe ha dow no nafiri woɓɓe. komitiwa nga laamu leydi Mali tiggi ngam wartirgo jonde jam e de'ende to leydi ndin timmini jonde maga ha nga mooɓi batuji nafoji ha deftere wonde nafoore ummatore leydi ndin. goto nder ardiɓe komitiwa ngan biyeteɗo General Ila Cissé andini ka jeyndiyanko'en hokkoɓe habaruji ha Bamako laamorde leydi Mali. General Cissé fuɗɗiti wiigo komitiwa ngan nga Usman Mayiga ardi tiggama gilla hitande 2014 ngam darritingo yimɓe leydi ndin. yiidi e ardiɓe nanaɓe bana ardiɓe diina, ambassadeur en, wakili en, hooreɓe Mali hiɗɓe e ardiɓe jam'iyaji parti politique siyasaji leddi ndin e luttuɓe. haɓe pottini batuji tilimɗi ɗiɓe pilli ha deftere ɓe liini ardiɗo Assimi Koita mo Mali ngam o tabbitina ha didaɗi shari'a laamu leydi ndin. o famtini wiigo ɓe ngasni wiigo kala neɗɗo fuu teddina mawɗo ha Mali ngam soyde teddingo hanjum waddata basiji e fitinaji ha leddi ndin. wadgo non bo wartiray jonde jam ha leddi ndin. ha jonta o ɓeddi wiigo wala mo laamu dungani jogo kaɓorɗe sina soja en. ngam majum hani laamu sankita kala checkpointji ma bo nokkuje ɗe ɗum faddoto ɗum liya ummatore nde fitfiɗɓe andiraɓe donsoɓe paddoto yimɓe gaɗa ka liñugo. nden hani laamu leddi Mali bo tigga komitiwa modiɓɓe ngam joddago e jihadiyankoɓe e bo leñel pelli ma bo burdaɓe wonɓe tayre kidal ngam waddugo ragare fitinaji ɓe umminta ha leydi ndin. General Ila Cissé tokkitin wiigo ɗum wartiray yimɓe torraɓe konu, ɗum hokka jogiɓe ma bo ɗum wallita jangoɓe jangirde Qur'ana mballa ka jangoɓe jangirɗe l'école ma bo jangirɗe boko keɓata ha ɗum nyiɓanta ɓe nyiɓaluji e bo ɗum ekkitina ɓe sana'aji to ɓe timmini jangirde Alqur'ana. nden bo ɗum wartiray kala ɓe konu sankiti meedi fuu ɗum heɓana ɓe bo nguure. ngam majum o noddi sukaɓe fulɓe Mali ɓe naata kuuɗe soja ma bo soldasi en koninkoɓe leydi ndin ɓe acca rewɓe e sukaɓe janga jangirɗe l'école ɓe ndayo bo konguɗi ngaygu. ɗum waɗi mawludu Cheikh Ibrahim Inyas ha jamhuriya leydi Benin yande asawe salinde jamare mofti ha wuro Parakou ha ɗum waɗi mawludu ɗon ɗum numti ɗabi'aji boɗɗi ɗi Cheikh Ibrahim Inyas hawtade bo e andal ngal o ɗalani ummatore. ɗum heɓi alɗirgo Modibo Abdullahi Muhammad Inyas, goto nder ɓiɓɓe sheikhu on iftuɗo leydi Sénégal. wodi Cheikh Salihu mo leydi Nigeria ɗum do'animo kayru nden bo o acci kuuɗe boɗɗe nden bo ɗum nodditir ummatore jogo ande ɗe o maayi o accanimɓe. Modibo Cheikh Ibrahim Inyas ɗum modibo nanaɗo ha duniya kokkuɗo mballa haro silmingo ummatore millionji koti dina Islama. o filli defte bo o jangi ɗariqa Tijjaniya kotoye ha lesɗe duniyaru ndu. Kode Radio International waddanton kubaruji e fulfulde. leddi Yaman gasni yajjingo konu hippago laanaje lesɗe kuudoje e leddi Israila. honoɓe maɓɓe ɓedday sukkugo laabi ɗi laanaje ƴuuroje naata leddi Israila. sukkol nayaɓol koninkoɓe maari ni mbaltanto kala kampaniwa gonga kuudowa e rengorde ndiyam Israila ha nga ifti fuu ɓe kippotonga toni ha balmi misilji maɓɓe mbaway hewtago ha ɓe kippoto. ɓe mbaggini kala leddi fuu dayo hudugo e Israila, to nanan bo ɓe mbaltanto laana no ka dayori ha leddi laana kan jeya fuu ɓe tammi hippago ngam jingango tayre Gaza seto leddi Israila omti Gaza. leddi Yaman ni ɗo habda waɗa jihadi ngam jingango mujahidin ko en Falastinin ko en toñaɓe.
kerol kubaru ɗingol ɗon komi jaɓɓotire mon on nani ha dow wigo hoorejo Bola Ahmed Tinubu mo leydi Nigeria teddini yimɓe fijoɓe na bo rewɓe fijoɓe tamre ɓawo ɓe keɓi jalogal nyamugo desewal kofiru duniyaru. Ardiɗo Adama Barrow mo Gambia yillake Nigeria ngam wadgo fofo mayde ardiɗo Muhammadu Buhari leddi Yaman yajjinay kippe ngam faddago laabi ɗi laanaje lesɗe goɗɗe natirta Israila ngam jingango Falastinu. Wassalamu aleykum. kubaruji duniyaru on keɗiti e gaɗo kode radio international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi narugo kode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku. Joni bo wo'ine jonde ngam heɗitiggo rahotoji ɗi min teskani on. Ardiɗo lesdi Nigeria samɗini fijoɓe lesdi Nigeria tamre yebre rewɓe andiraɓe Super Falcons ɓe eltoɓe maɓɓe 11 e mangu lesdi ngu daraja OON dalila heɓugo nasaraku ha fijirde temre nahiyare Afrika waɗande ha lesdi Maroko. Iga Abuja nda rahotol Umaru Aliyu. Nasaraku tokkal fijoɓe Nigeria man on Tinubu yelata, kanjum waɗi ma o suuɗay seyo maako yaake o jaɓɓanno fijoɓe man be kofiwa nga ɓe keɓi nasaraku hosugo ha faada. Ɓaawo metugo ɓe be mangu lesdi ngu daraja OON, Tinubu umri dow ɗum hokka tokkal maɓɓe ko hawti fijoɓe be eltoɓe fuu saare nde cuuɗi 3 wato 3 bedroom flat ha yebre ci'eɗe gomnati maako ɗon yiɓa nder taskara Renewed Hope Housing Scheme. Nonnon bo Tinubu notani hokkugo kala fijowo fuu nder fijoɓe 24 ceede naira ko sanjata dola Amerika 100,000 ha yaake kala eltowo nder eltoɓe 11 fuu hokkama ceede naira ko sanjata dola Amerika 15,000. You have inspired millions, especially young girls, who now see the proof that their dreams are valid and achievable. On irni ummatore men ɗuunde sakkonta ma surbaɓe, nonnon bo nasaraku moɗon sappi tammude wonde. On irniyam min ma hunde samɗininde on to laati lesdi riskirama be dokkojum tammude wonde hande jango be faɓɓi jango. On laati nonde tammude wonde nden on fintini nde min sattinan jokke moɗon be garoɓe ɓaawo mon be tammuɓe tokkitiggo. Tinubu ɗo mana fijoɓe man ha yaake kamɓe bo ɓe ɗon belbelta nder seyo. On behalf of all Nigerians, and I say to you, thank you for reminding us of the strength of the Nigerian spirit. Haragare Tinubu hokki tabbitinore dow gomnati maako tokkan wallitiggo shanu pijirle be coftal ɓalli ha lesdi ndi. Kanko ma yaake o wolwanno ardiɗo dental gomna en diwe lesdi Nigeria wato Nigerian Governors Forum Chairman bo gomnajo diwal Kwara Abdurrahman Abdurazak andini hokkugo kala fijowo be eltowo fuu naira million 10 dow darnde gomna en diwe lesdi Nigeria ndin fuu. Ha yaake kanko bo dada sare ardiɗo lesdi Nigeria Senator Oluremi Tinubu fonditi tiiɗal ngal fijoɓe man kolli dow hunde yembitiggo on nden o walliti ɓe be seyo. The zeal you displayed on the pitch was nothing short of inspirational. You never wavered and reminded the world why Nigeria remains a powerhouse in women's football in Africa. Kanko bo kaptinjo fijoɓe man Rashidat Ajibade andini dow nasaraku ngu ɓe keɓi laati ngu maɓɓe be ngu ummatore lesdi Nigeria fuu. These achievements are not ours alone. They belong to every Nigerian who dares to believe. Nasaraku amin laatake ngo amin tan, ngo laati je surbaɓe Nigeria fuu, nonnon bo ɗo on laati nasaraku amin sappowu majum bo laati ngo ardiɗo lesdi on. It is testament to the unyielding spirit of Nigeria. Kanko bo ardiɗo hukuma hakkilanki coftal ɓalli wato National Sport Commission Alhaji Shehu Dikko
wi nasaraku ɗo laati hunde nde hawti hoore ummatore lesdi Nigeria on fuu. Nden o yetti Tinubu dow wallinde nde gomnati maako hokkata wakkere ko waddata jahol yeeso coftal ɓalli. Iga Abuja, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV. To madalla, jonta bo ha en fitina diwal Bauchi. Ɗum hunni ardiɓe mi yetti Allah kautar hoore hesɓe e hukuma laamu pamara alƙaleri ɓawo ɗum ummake wakilijo Kode Radio International Ibrahim Muhammad Junguɗo heɓi hirduki e ardiɗo mi yetti Allah kautal hoore diwal Bauchi Alhaji Muhammadu Husaini Buzuye. To alhamdulillah en iɗal ngal mi yaraniɓe hannde yo mi hunini camanjo keso mo alƙaleri mi yimo bo daro o jogo gonga nden o tokka bo ka'ida ko haandi kuugal ko hokkimo nden bo mi wimo o daro o tokka lallam e maɓɓe ɓe ngaɗa ka haala burti nden bo e haala kocceje ɗe ɗum wi'e ɗum waɗay ka durugo sabu e noon mi wi fulɓe daro dura kocceje nden bo daro tokka ka waɗati amman to saɓano ko woni dow kam to ɗuuɗa wakkati huntogol woɓɓe feere wolwi dow ko ɓe mani ɓurna kawral fulaku ngal woɓɓe ɗum hutinira e magal kawa naga fawnuki bandira e fulɓe yeeso ba e jonde maɗa ardiɗo mi yetti Allah kawtal hoore e lisal Bauchi bo ardiɗo wato kawtal kawle fulle ko jiyata to mi nodda fulɓe meraniɓe bayani kujje ɗiɗi mi yiɓe kala to fullo woni fuu hawta hoore ɗum waɗa ka waggo fulaako wallita bo bandirawo muɗum kettuɗo bo hettina mo hettayi ngam dalili hande jamanure nde en natti masala to leydi ndi haa joni fulɓe men ɓe ɗon dogga way haala sukkutugo jangalɗi e haala durdude ɗum ɗon yayen dole daroɗe jangguinen ɓiɓɓe meɗen gi'en bono nattirten siyasa gi'en ka gatten ka huutirgo e yimɓe daban daban en ekkitoɗen bo sana'aji daban daban to en dara to wuttudugo kam kanjum waddi ɗum faɗɗi woɓɓe reddi gaɗa to woodi kotiniroɓe arɗo e fulɓe ngam yekki ngam wakkati siyasa wari ɓe keɓa ɓe naftoro ɗum e jonde maɗa ardiɗo ko woodi ko jeyata dow majum kanjum ma mi wi fulɓe bandiraɓe tokkago masamamma e woodi woɓɓe sugabanni ardiɓe garoynoɓe misali bono ɗum jaaha ɓe gaɗi ka sankutugo hoore bandiraɓe fulɓe ɓe sankiti fulɓe ɓe kutiniri dama ɓe siwsi fulɓe ɓe doggi ɓe dilli to inchallahu ɗum karo min jaɓata ɗum ɗon nden kala goɗɗo sugabajo mo wala gonga ko fuɗɗiti natti ɗum jaaha min sendanaymo goro bo min gaɗay min sankita e yaadu bakindu mo nanata kamo nanata fuu min jaada e makko dow nunde kam min jaɓata nde dabare nde ɗum waɗi ɗum siwsake fulɓe jaro Bauchi ɗum huutiri e maɓɓe ɗum waɗi ka jaɓugo kayaji gonnati daban daban e ɗum kawdaɗi gam wala wonde hunde nde fulɓe jaro Bauchi gaɗi ɓe ni feti so emin nodda gomnajo mo warta mo wallita fulɓe bo e jaada men to e raggare ko sawrotoɗa lamminaɓe hesɓe yo kumala famarga alkaleri ɓe daro ɓe jogo dow gonga ɓe daro bo ɓe tokka ka'idaji ɓe mbiya ɓe tokka bo dow ka didaɗi keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere feere ngam ta on daɗe. To madalla gwamnati diwal Kebbi sendi cede naira biliyon je 4 miliyon ngam sodugo defte e ittuki jangirde primary e secondary Malami Bagudu ɗo wondi e rahotol ngol. Gwamnati diwal Kebbi hoshi alkawal majjingo cede ko yata naira biliyon je 4 miliyon ɗo sodugo kare jangirde primary hauta secondary e jiha kanka Kebbi. Gwamnajo on Dr. Nasiru Kauran Gwandu wangine haala ka wakkati mawre mawnde nde kawtal modiɓe jangirde primary e lesdi Nigeria waɗata e ɗo en jehol Kebbi kawtal gal laatingal gal lesdi noon ngal wari lisal jiha Kebbi ngam waɗugo mawre hitande wakkati ɗum waɗata mawre ɗen en ni gwamnajo on wangini kanko yewre makko nane ma janginol o modibbo jangirde primary ngam majum o henɗi ceede en ngam ɗum yaha ɗon sooda defte ɗen ngam nafa jangiɗe primary hawtade secondary jiha kanka Kebbi o daga o ñakki laaw makko ni o waɗi alkawal wiigo o wositen debbo o sembiɗina yewre andal ngam majum ma o hocci modiɓɓe ko yarata wato 200 nden bo hawtade himɓe ɗuɓɓe hawtago wiigo ɗum heɓay defte jangirde oyde modiɓɓe hoccama ɗum heɓayi defte ko ɗum jangirta jande wata ngam majum ceede en ko yarata naira biliyon
millionji ɗiɗi kanum ɗum waɗay ɗum ngam moƴƴingo janngirɗen laatiiɗe wonnake janngirɗe primary secondary e jiha Kebbi ni ɗum tedde noon ɗum gomnati jiha Kebbi tabbitina wiigo ɗum moƴƴitinaama Idris Kauran Gwandu o yeggitaayi wiigo modiɓɓe kam waɗimo darnde cokko faa heɓi nasaraago yokkaago dow koral makko ngal laamu ngam maajum jiha Kebbi ni janngirɗe primary secondary moƴƴinte o ceede luttuɗe bo ko yarata naira wato biliyon ɗiɗi e millionji wato 6 kanum bo ɗum naftira ɗum haro hakkilango coodol dette ɗen bo e waɗugo goɗɗum ko haaja wakkati wato mawɗen watte ni ardiɓe janngirɗe primary e jiha kanka Kebbi kawtal modiɓɓe ɗin NUT mawɗen mum ko waɗata e jiha Kebbi ardiɗo NUT e jiha Kebbi Mr Isgogo o wi'i o heɓi nasaraku ngam ɗum waɗi mabre duuɓi ɗum waɗay ɗum tawi joni wakkati Kauran Gwandu o nane ma o anni Kauran Gwandu e neɗɗo noon lobbuɗo nden bo gaɗo huko hani moɗon ɗon doggine e birnin Kabi ngam jiha leeso lincitoyago dabareji e bo wannereji ɗum jiha Kebbi moddi e muɗum wonti mawɗen nde waɗama ni ɗum heɓe ɗum woltuna laabi kanduɗi ngam jiha leeso andal primary e secondary janka Kebbi keertol gonɗon Aboubacar Malam Bago ga ɗo birnin Kabi. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. To madalla jonta bo ha en fuɗɗira e taskara koɗo kode nda Mamman Idrissa nastoyi ngam ardango en taskara koɗo kode. To salamu alaikum min giɗi mbi on nanoɓe min inde moɗon kuuɗe moɗon. Assalamu alaikum inde am Ibra Mani mi huwa to renta laki hon kamma erin ɗo mayni sorwa. Ok to Ibra min getti lokaci ɗum gokkuɗum inchallah hannde en gewti kama da latti gallure meɗen nde difa e nder haraka ko rarti ɗum siya jonde jam daga kusan ko yahari duuɓi ko hulti 10 ɗuɗɗum haraka iri ɗe torraji dani laki mi nani belɗum jamol goɗogol mbaɗanɗa lalle daga duuɓi ko faari 10 fa e dow ma hannde en nder siya jonde jam e nder lardu difa en andi ɗe no kowa e andi ɗum gon kerul e mola kerul en andi ɗum to ɗum ɗon siya jonde jam ɗum waddani en musamman dow laki hon lalle ngi are ɗuɗɗe go'o ɗum tashan kala ko yata fiɗki bindigaji ɗi lalle ɗum wili lakihol hankali lakihol men lakihol ha ɗum yahari hande lakihol ma e andi to nani bindiga fiɗama kol andi bindiga e lakihol e kultori e kama ɗum yahari gokkol bo kempi yayeji mu'en babaji mu'en ta ƴami sen wimata yayeji ɗin te babaji ɗin ɓe maayi bandira en maayi e kamma yoyi to shafi kamma hande latti lakihol kol ikol shankiti kol kulaka kol dartatake ɗum fu min andi ɗum to siya jonde jam hanjum waddi ɗum to jonte koji iri ɗiɗɗin siya jonde jam ɗum a holli iri goɗɗe jinnaje ɗe lakki mbatta bono samɓitaki ko nandi majo ima pitki malfe ni ɗum ila ɗum e tasiri watta i ngandi lakkil ko iñuma mako kamma nayi non ɗum wonirta jahango boɗɗum ɗum lakihol lalle ɗum meya lakihol ko minon joni wondake min kuude e maakol sari to bolwida faame lalle ɗare ɗe meyi ngandi lakihol anani kol kuley ye kamma kol gerdaki duniya hanjum ɗum bo hanjum waddata nge lakihol biya wili jande arda ngel resta hankali ngel waɗam to kuugal gongal waɗa ngel resta hankali ngel waɗa ɗum ye kamma gokkol hanjum lattinta kol kama kol lattokol kol yumta kama ɗum biya tokkol duniya e doggude sauransu ɗum hanjum tanne ko waɗe baɗowo ɗum kama hanjum ko tanne mawɗo hankune kuleteɗo e hankune bi'owo ɗala ɗum fu e nder ko lakihol noon pamirta ɗum to joni giɗum nana ɓawɗo ɗum mbiɗa ɗum haraka ko rarti ɗum gandeke haraka to darti bono i ndenir kalakihol bo ira ɗi e harakaji latti wi'ata jiiɓake ko lalli dow haraka ko rarti ɗum ndenir kalakihol ko bo goɗɗum kama torraji ɗi waɗata lakkihol ko wi'ata musna iri ɗi e lakkihol keɓata ko bo yaɓgo hakkeji ɗi lakkihol woodi hande gaskiya mi witti ɓaawo siya jonde jam ko waddani en nder lakki gamde lakkihol men ko goɗɗum ayi lakkihol men hande ɗum lattake lakkihol men kama en perikol areji makol ɗi ko ba'atoto ñamdu makol kama magani makol to kol jamaki hande lattake ɗuɗkol fu kana en keɓata ɗum ɗon yaayiji ɗin ɗali gese mu'en ɗali gure mu'en ɗali hunde mu'en fu feri ɗum doggoyi dilloyi ɗum e nder ko waddi lakkihol keɓata ko mbofti heɓgo hande are ɗe ɓurɗa sembe mum ndenno
hande ɗe ɓuri sembe ma naga goɗɗum ga ko gonɗa Kenya hande fini a wala ɗum wuro ma a hempingo kama ɗum mbimi nane hunde ma gabaɗe a firinde a dilli a daɗna yonki mata ɗum hanjum waddi dole bo ɗum to ɗum nonno ɗum meyri baba ɗum meye lakiyel tunda hande ɗum waddi fa lakiyol gokkol sendiri yayeji mo en gokkol mbiyete andama to yayeji mo en goni gokkol lalle ɗi mbara e andi ɗi mbara mawɓe bo andama ɓe poofa ɓe maayi ɓe anda te lakiyol kono goni ɓe anda teyeyaji ɗin lakiyol bo anda teyeyaji ɗin goni kenan ɗum hanjum waddi lakiyol jiɗa lakiyol e ngiilo noon tan joni haka mi gol lakiyol ɗuɗkol kol anda to yaji ma kon goni kol anda eɗi poofa ɗi maayi yo yaaji ɓe anda lakiyol maɓɓe e poofa maayi ɓe anda ɗum sendiri to joni e iwra ɗum haraka lakiyol kama doggoy kol wiyata kol hijira ko bo bono wonɓe nder inaje ɗe ngala jonde jam sare ɓattoyi ɓe nattoyi gari na ɓe gari ma e keɓa ɗiɗum torraji to aranɓe ɓen ɓe are ɗen meyi ila dilloy ko kuma en doggoy garti ɗo hamɓe ne arande ɗum ɓe meyi amma hande lattaki jonde de joɗodi andi wi ko tagu watta mo joɗɗa watta to a haɗa e mo to nyande go tawe amma ya waɗa ɗum to lattaki hande ɗum meyi en enen ma yo lakkiwol men tunda hande hendira laki fu a wi'ata lakiyel ma a fiidata e lakiyel gongel garongel togoga biya kawgal gel waroyi tan mais amma hanjum waddi lakiyol men ha emma ekkitake are goɗɗe gi are ɗe en anda nden ta hoy goɗɗe kaɓe ɗe watta ɗum fiindidira e adda e goɗɗum ni i laɓi ɗum nawnidira ɗum are en andaɗe noon hande e jaha goɗɗe ngari joni mino deke min gondi lakiyol kullum nodde mi dow ira ɗe taɓe mi haranta haala kamma hamɓe ma ha ɓe dullani arde ha ɓe ƴamimi on ɗume waɗi lakiyol mbatta ɗum lakiyol ɗi nawnidira e juppidira e laɓe e pipitira e adda ko peɗɗille ko shabbi ɗume waddi ɗum to ɗum foganani ɗum nder ko waddi ɗum fiyajo on jam hanjum ne lalle ummaɗa basan ɗeyare to yura i doɗi fof ka fiiji te ko hani waɗa gam yigo doroydi i ɗeɗɗen jinnaje arande ɗum ɗeyare lalle Allah turoyiɗe noon Allah waɗi kayam noon ɗum ari kenan enen yakamata immo ndara ne to iwoyta ɗum parce ko giiɗa fu iwodi magani kenan to nimake yimɓe warɓe yakamata kollen ɓe ɗo to ɓe ngari iwodi kala jonde nde waɗata ɓe tokka onen bo tawaɓe yakamata anditen ɓe duniya me ɗum hoɓɓe amma ɓura jahango tawaɗa to goo kenan jaɓen ɓe jaɓɓoɗen ɓe dokken ɓe ɓallinde rimre jaɓen ɓe ekkiten ɓe lallege kamata ɗum joɗoro naga goɗɗum ga wurta tunda ta ɗaloɗo komi mo kaftoyiɗo wari ɗali komi wala komi wari kenan kamata hawta wallidira yi wi'itira gonga to mi bonne yakamata wolwa tunda e wodi dotti en wodi yeyri en to mi lallere yakamata ko giiɗo lallere fu yakamata wolwa gada ɗum moƴƴine to mo yi'a ari he'itino he'itinaki ken hanjum waddi are men fu hande ɗe fu ɗe pirkitake ɗe keɓa ɗe pirkito ɗe fu kanani hanjum ɓe kamata to kena duniya to wi lallere wolwa gada hawte rara te iwata magal to dow haraka ko larti ɗum ndenir kala kihol na ɗum en hani waɗe nder ɗo yanayi ɗum gen ɗum sembiɗina ndenir kala kihol goɗɗum tawi wiyetni ko e duniya tunda wodi woɓɓe waɗeɓe goɗɗe are ko kuma waɗeɓe lakiyol mbaɗa goɗɗum ɓe andama mi layfi hamɓe ɓe andama mi layfi alhaali mi layfi ɗum joni misali mbaɗa lakiyel kuugal ɓurgal sembe mum woɓɓe anda mi layfi amma mi layfi nanga lakiyel awati ko kuugal ɓurgal sembe ko bo mbaɗa ngel on tagel ɗo gat huwan goma ko to ngel heɓi ceede gad jaɓe ɗe a jogoto ɗe mbiya ay lakiyel ngel wawa barki ceede ɗum fu kanani ɗum ira ɗe are ɗuɗɗe godi ira ɗe mi layfi ko kaɗa ngel jangoya lakiyel da haɗi ngel jango a he'nani ngel komi a lallinani ngel komi hangel ngel anda amma jahango ko aɗon ko a waɗa ɗum ngel wi'ay an lallinani ngel jahango ma agel tunda an sali haɗi ngel yaha ko bo an ittine ko an haɗi ngel yaha musamman iwra joni bono ɓikkol dewle giya musamman e nder bandiraɓe men ɓe waɗa ɓe fama ɓe gari ɗum waɗa ɗum ɗon ɗabi'a fa joni ɗum ɓilango ɓikkol lakihol talla musamman ɓikkol dewol ɗum non talla wallahi ila arande enen kama turotogel ngel tefomima ceede bo alhaalita hoore amodi ɓe ne mbiya en ko lakiyel ma na lakiyel ma an marata lakiyel ma kenan lakiyel hangel inaare lakiyel inaje ɗiɗine to lakiyel kama to mbiya lakiyel go'o ɗum toon to ngel jangata ya Allah ko jangirde nasara ɗum wiyete lokkol ko bo jangirde modifci sey yefinare to ngel fijata ɗum hanjum ne yakamata to miya lakiyel to a yi'a ngel ɗon to laka ko magel ɗon farki kenan lakiyel imme lakiyel ɓiɗanagel to lambi angel nagel tefunuma ceede kenan de angel marma lakiyel bawta fa a wi lakiyel ma a maratama ju'uni to jahango lokacin da yakamata hangel maratama a wawata to wallahi ngel wala ɗon tunda kat
en andi on fuu talle o laddine laki wala ko en gi'ayi lakiwol shawnama e nder talla lakiwol mbaɗnama faade e nder talla lahol lakiwol ekkitama yidde ceede e nder talla non bo ɗum yarata alheri kenan talla vraiment mbato lakiwol talle e giilo nder luuɓe wallahi nam are jami ya kamata yaaji immo daro andita talla batol talla laki nam are jami ɗe ndimata are jam ɗum riskinta wala mo ɗum meeɗi riskingo seni ɗum watama nder cemtuɗum timma lewra tawi noddol maɗa e dow hara ko wawi dow ndenir kala kihol to e noddulam haalam karshe wallahi sai to yayaji sai to limmake musamman yayaji lakihol wala ekkita ɗo lakiyel ma tarbiya sai an ye Allah bilani ɗum namugo to lakil ma ɗi laifi mi hari ngel ko to police ko wuro kaso wala ekkita lakil ma tarbiya e wuro kaso ko wuro police wala ɓe maɓɓe ngel tan deydey laifi gar ɓe gorunete ngel ko da sappo ngel fuɗɗite jako ɓe maɓɓe ngel da sappo kenan ɓe wala ko wanni ɓe ye ko ay modi ɓe mbiya en gata amayi an Allah ƴamata kenan ase lalle an ya kamata immo yaje kamata immo daro lelta lakihol mo e ilengel pamari lakihol non no lekki o ila ki keshi durata ki to ki ori ki yewe to wodi ram getti totoni on woyte taskaram jidin ɗi ɗon garana on iga kode radio international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria kala wakkati fu dede jamdi jutati yago jutati reta jemma agogo Nigeria Cameroon Niger enanta Chadi min ɗon gondi e kode radio international non bo jamdi jeɗiɗi je UTC yago jeɗiɗi e reta joni bo taskaramji ɗin ɗi yahan yeso e nanta taskaram RFI fulfulde docteur Adouba mi salmini on ami salmitima on e kala golloɓe ardiɓe RFI fulfulde konunkoɓe Niger ciwliɓe laamu ɓe waɗi duuɓi ɗiɗi e hoore ndin leydi e yiyande moɗon hannde ko honno ndin leydi fewndori gurdam yimɓeɓe e bangeji certuɗi ina wondi e caɗele mawɗe to bange sécurité o eɗen gandi ha joni ala ko ɓeyditi hen ko tinɗen mi janggami heɓani rapport aji cimtimum kono e nder rewindade ɗum keɓani hen ɓeydare moƴƴere kam woodi lundiɓe ngulamu konunkoɓe Niger holluɓe e nder ɗi duuɓi ɗiɗi silimama yimɓe mayɓe e nder fiyande hino timmi ujunaje tati ɓe holli e ɓen timmuɓe ujunaje tato wonowa ujunere e temeɗɗe nayi e goɗɗum ko konunkoɓe wara e nder fiyanɗe so hawri nde limore selli haray ɗum no mandini wonde rafi denagu ɓeydike e nder Niger e nder ɗi duuɓi ɗiɗi ɗo ɓen ɗon lundere ko ɓe haali ko ina wawi ɓe ɓurtina ina wawi kadi ɓe waɗa noddaleji maɓɓe ten kono no wawi wade fof foti ɗum selli walla sellani kam eɗen teski wondeno to bange ndenagu e hoolare toon ko yarude ɓaawo caggal woni ɗon en yimɓe mayɓe hen kayno ɗuuɗi mayɓe ɓe e nder piyanɗe walla habreji ɗi ganduɗa ino waɗa e nder leydi Niger tawde kadi e inondation ji ɗi ganduɗa waɗino toon yimɓe woɓɓe maayi hen ɓe waɗi déplacé ɗum ɗon fof ko bange sécurité o kam eɗen gandi ɗum yaari caggal no feewi eɗen gandi tawi koninkoɓe laamima ɓe gardi e liɓal laamu wona ɗon ɗo Mali kamɓe gondi a tawan golle mumen fof ko ɓeydude doolagu wano konu ngu ɗum ɗon fof ɗum wonata ko ustare wona bange faggude e bange gurdam yimɓe ɓe ngu konu dartini walla haɗi e golle pelle politique e nder ndi leydi général Abdourahmane Tiani o jonni hoore makko duuɓi 5 e laamu tawata wote waɗaka ko ɓeydi en ha hande Mohamed Bazoum hino e nder kaso on o accitaka holko saabi ɓe accitari Mohamed Bazoum duuɓi ɗiɗi himo soka joni fi kala darde maɓɓe e laamu selli ewa joni e gandi kay to bange démocratie ɗum ɗon ko yaarude caggal mawde woni foti ko to bange parti ji ko daratinoɗi ɗi mbawa wadde golle mumen no wiruɗani ɗum ɗon ngakkande mawde waɗi hen tawti hen kadi hay e société civile o yimɓe daratonoɓe wiya ɗum ɗo no feewi ɗum ɗo fewani walla waɗiren ni ɗum ɗon fof joni ronkitama heɓaka o okki hoore mum duuɓi 5 e ɗin ɗon kadi ko fuɗɗode nde tan omo wawi heddade caggal duuɓi 5 ɗi hunde fof no wawi wonde kono ɗe gandi kamɓe enniyaki woppude laamu ɗum kamɓe ɗo andi so waɗi ɓe woppani Basum hoorejo Basum ha joni ko hoorejo Basum e hoore mum jaɓani wadde woppude golle jaɓani wadde démissionné gila nde ɓe liɓi ɗum laamu taw no waɗino démissionné tan o windi o jaɓaniɓe ɗum ɗon no wawi tawa ɓe koytina Basum so ɓe acciti ɗum no wawi yaade leydi gondi yo
daña toon kadi darnde ɓe holaki accude ɗum kay tawi o waɗani démissionné. Ko fati e faggudundi leydi kadi caɗele mawɗe hino teska hen wona wa pétrole o pipeline maɓɓe ɗum ko ngol naɓirgol pétrole saaha kala fiyanɗe no waɗe e hoore maggol. Leydi ndi kadi Niger ha joni keerol mayri e Benin hino udda ɗen noon ndi leydi ndi ala ko ɓeynata ko maayo haray port ala e nder ndi leydi. Beele e nder ɗi lebbi aroji ɗo Sénégal ciyani ardiɓe Niger no wawa waylude jaɓɓal maɓɓe eɗen bange. Weɓataɓe mi sikkani ɓe wawa ɗum ɗon waɗirde no hanniri ni hen sabu ɗen gandi caɗele mawɗe ɓe huccodiri ɗon ko fate banggue faggudu no mbiruɗa ni koɓe gollodiratno e leyɗele kerodirɗe maɓɓe ɗe hakkude mumen e Benin ɓe waɗatno ɗon fiko wata e tiwoyol ngol annduɗa no naɓa pétrole ɗum ɗon bonino relation hakkude mumen kamɓe woɓɓe ɓe tuumino Benin walla Benin ina dari no ekkita yimɓe ɓe yiiɗi yiɓoyde laamu Niger ngunɗon hesungu ɗiɗɗon tuumale fof ha kerol ngol uddama hakkude mumen tawti noon Benin en hoore mum yiiɗi no uddite ɗum ɗo kono ene ɓeydende sattede leydi Niger ndi waɗi ha ɗum ɗon udditaka oɗo waktu hakkude mumen e Nigéria eɗen gandi ɓuuri hewde ɓe keɓatno courant maɓɓe ɗum woni électricité on to ummade leydi Nigéria ɗon ne mettodiral waɗino ha ɗum ɗo noon dartinoma joni mi sikki tan in ɓeydan sattude yeeso maɓɓe ɗum ɗon jiida eko fati ko he bangge financement ji ɗi ɓe bollodirino e relation ji maɓɓe pelle kewɗe e noon kadi leyɗele goɗɗe ɓe riwi France ɓe riwi Amérique wonata ko weeɓani laamiɓe hande o kay leydi Niger darade waɗa gollal tingal ko addata ɓamtare e usta goƴaji e caɗele ɓiɓɓe leydi Niger. Docteur Abdou Ba mi yetti on sanne on jarama. Moƴƴi Allah waɗana jaam artal jaam e leyɗele meɗen ɗe. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. Haragare nda taskaram gimi fulɓe. Kode Radio International Gallure Abuja lesdi Nigeria ngam fantinki ifindinki bandiraɓe hulɓe nangowe Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane inde Allah jomirawo fuɗɗiray mi jomirawo gaddo letti waɗi kurɓe delleñol Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane jomirawo wawanan hande magam mima Kode Radio Abuja lelanay mi walliram salati taslimi ma jomirawo tan waɗi to annabijo jagorɗo tagle duniya Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane alihi sahabu en mabɓay watta ɓe to dere ɓe tokki lilaɗo maɗa ɓerde go on ha ɗiɗi Kode Radio Abuja go o yiɗi duniya Kode Radio Nigeria kam fulɓe ɗum waɗa Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane inoddi o bandiraɓe kettinane Kode Radio gam ɗowtore men on nani gannaki taskaranje hulhulde nangowe Kode Radio Abuja wallahi on nanay Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane kubaruji nangowe Kode Radio on nanay funo windare fini on nanay bandiraɓe Kode Radio ngam hulɓe ɗum waɗa on nani en gettu jomiraw fulɓe yiwi Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane noddi e bandiraɓe nangen Kode Radio ɗi woodi ɗawdal men patoter ɗi woodi taskaranji ɗi ɓeydoltaden to der taskaranji famudinayi nder Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane takaran jamuɗum risku e nder Kode Radio takaran tariha bifodiyo ma iɗon to der takaran suudu rewɓe e nder Kode Radio
rediyo andal tungurunda in taskaran kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane taskaran mawɓe jango ider kode rediyo adurgol idema in taskaran kode rediyo kubaruji der asawere ikode rediyo duniyaaru siyasa taskaran kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane taskaran sumpo iwodi der kode rediyo ndehen iwodi taskaran koɗo kode rediyo iwodi taskaran kettinoɓe kode rediyo iwodi taskara kobli der kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane yimi wulɓe nangoɓe kode rediyo on nanayi ɗi in seɗɗan nder taskaranji kode rediyo joni hay mi howna on tuɗo ɗum kode rediyo usman shehu usman allah kota yonkima kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane ahmad arab abubakar azare mi hownima mi umar aliyu manajajo kode rediyo modibbo ibrahim barkilladi akuma idris usman kuwayɓe kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane muhammad rufa'i marwa kamaru akuma di awwal bobbo in kuwayɓe kode rediyo ibrahim muhammadu janguɗo bauchi akuma yakubu aminu in kuwayɓe kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane abdulrahman giɗaɗo umar jarumi ahmad surajo in kuwayɓe kode rediyo usman yaya musa maiduguri akuma abubakar sa'ad kuwayɓe kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane ayuba sarkin hakuri lamiɗo muñal iro modake kuwayɓe kode rediyo jamila dimbrilla diggo akuma di aisha isa in kuwayɓe kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane awabugo mamin da i hawwaɗa hiru maraɗi di aisha jogol in kuwayɓe kode rediyo kode rediyo mi tori allah ɗawdanan mangu jomirawo fanna on dow downa ley kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane kode rediyo go otel dey international leyɗe duniyaru inanga kode rediyo kamaru i ghana chadi i niger senegal maroko egypt tunisia kenya ethiopia togo i sudan congo africa algeria faransa i china italy america kableyɗe duniya hakko nigeria wuro kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane kode rediyo abuja wulɓe nangoɓe nane abuja wulɓe nangoɓe nane min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi narugo kode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku to fuu e fuu dow ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde dow darde kawtuɗoyam e moɗon ahmad arab aboubacar azare min alamin giɗaɗo jada wiyata on balen jam